Daouda Moussa Dia, le premier questeur à l'Assemblée nationale, l'honorable député, l'homme du département, monsieur le maire de la commune de ORKADJERE, Daouda Moussa Dia, Ndergele Djibril Demdogo, avait satisfaire la ma won non biide wol sababu taw non ko waasde andude politique bonani oyi politique bonani ko neddo o bonata kono politique bonani kala ko neddo yiye aduna ko politique heddi ko bonna walla pewna oɗo Daouda Moussa Dia kelle mon dow bandiraɓe sonji place o faadiriɗo ko an wayi noon an Daouda Moussa Dia ORKADJERE wawa yebdema teddungal ma e ñaam golluji ma parce que aɗa wawno wiide ka maire ko ORKADJERE woni chef de lieu mbiyamin merde kono noon an omo wawi wiide no gasi ɗiɗi wuro wongo e nder commune o e amoji jeenayɗi teddungal ma fof dokkuɗa ko ORKADJERE kelle mon dow solo mbela maaleykum salam maaleykum salam maaleykum salam maaleykum salam maaleykum salam min mbima sokuru banna o wi o salmini on bandiraɓe goto e mon fof to salminte wela ɗum ɗo ñalawma hande o ko ñalawma weltare o weltima haw wawa haalde ndeysan ko Allah noon jogui jabdi ko Allah yoɓata on genar ɗo hande feeñi laaɓi cer o salmini délégation garduɗo e Keesere o arduɓe Daouda Moussa Dia ɓe debbo hen e gorko mi salmini maire uji arɓe ɗo ɓe e député ji gardiɗo ɗi o salmini wa Koser kelle mon dow Koser kelle mon dow omo yetta Allah omo yetta nene makko omo yetta ba makko omo yetta Daouda Moussa Dia mbiyemo Dia mbiye Dia so haali nanon mbiye Dia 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 kala dow mbiye Dia mbiye Dia mbiye Dia mbiye Dia mbiye Dia mbiye Dia on jarama hamin jetta Keesere en ngala gable Keesere sembi enen kala haala Keesere ɗo mbalten hunde ko fuɗɗi gila 2009 ha 2019 ɗum duuɓi mun foti min ganda ene heewi ko ɓenni heewi ko ɓenni liggama liggey o ndew liggande koye tampere e heege e ɗamka garɗo ɗo hande fof tawi kene feewi fijirde nde ko ma ama
ha liggi jomunen naati ɗum tagi min kulani min payani holko jere hande jango ɓawo jango questeur jeeyi ɗo ko minen jeeyi ɗo ko minen jeeyi ɗo ko minen jeeyi ɗo ko minen jeeyi ɗo ko minen